moranda katago kursiyu kame jonde arsi fof mali yimɓe dokkal Allah yeden Muhammada ngare ɗowtoɗen jabbaru goppen ɓe juulata. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bandiraɓe julɓe, bandiraɓe tedduɓe rewintoɓe, min calminimon, min juurima on, min jetti Allah ha no feewi e huccodirde on ngam waɗande mon ndeɗo toɓɓere alliyankore, ndeɗo toɓɓere diniyankore, ha tengti noon e ɗiɗo ñalawmaji ɓurɗi e oɗo saaha kadi tedduɗo mo ganduɗa eɗen coyno hen lewru ɓurndu e lebbi, woni lewru korka. Bandiraɓe, ko yettere Allah ha no feewi tawede oɗo tumo, ko du'a wonno Allah jabanima men ko torina ɗen ɗum soko tawede. Eɗen tori Allah noon fuɗɗade e wortade e dow jaam, caggal ɗum kadi jaɓanede. En goɗɗoyta so wona en gartu seeɗa e ñawoje lewru korka, lewru no ganduɗa ko lewru ɓurndu e lebbi. ñawoje lewru korka e ɓural mum, ko yiɗa hen e ko aña hen fof ma en gartoy ɗum, gartoy e mum e toɓɓe paaɗe. Bandiraɓe, ɓuuri korka noon ha ɓeydeɗen famde ko mbatten ko ɓural manggal nani hen. ɓuuri lewru korka ɗum jiɗɗen haalde e ndeɗo toɓɓere ko ɓitti ɓili ko fof ma en mbaɗ hen tonngol walla mbaɗen hen jubbande nafoore. So wiyama korka noon firtato ko dewal Allah ɓandiyankewal, ko rewirde Allah ɓandu, tawa dewal Allah ngal fandade ko ɓattitade hen e ɓeydade mallade jomiraɗo, ko maccuɗo Allah ina ɓattoro jomiraɗo tedduɗo towɗo, joom senare e towal. Waɗi jomiraɗo ana wiya kala gollal ɓi aade ko kam jeeyi ha heddi korka. Gollal ma ko ngal golluɗa, gacceddeɗa tan ko e gollal he no ngal wayi fof ñawire noon, joɓireɗa noon. Kono so yeehi ha wonti korka, jomiraɗo wi ko kañum ƴettanata ɗum hoore mum, o daro hen, o heeda hen ha o yoɓa jomum, o fulana ɗum kadi puldi mawdi, woni o sowa ɗum, o sowta ɗum kadi. Nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi alsiyamu wal qur'an, lewru korka e alqur'anul karim tedduɗo woni haala Allah ka, ndeɗo deftere senide, eɗi tefono kanji ɗiɗi, eɗi tefono jomum en, eɗi tefono wonande maccuɗo Allah o ñande dargo. Holko woni tefore? Tefore woni alqur'an e korka daro kuccita e jomiraɗo, ina kujjuno wonande baɗannoɗo ɗumen o, wonande korannoɗo o e janggannoɗo alqur'an o. Korka wiye an jomam, oɗo maccuɗo ma, mi haɗi ɗum ñamde, mi haɗi ɗum kala dakammeji e welammeji ñallal. ɗum noon mboɗo ñaaguima, mboɗo tefanombo, tawi ko bakkadinɗo yaafombo, tawi ko pergatiɗo muñanbo, ko wawi addude fof ko ɓurananima an jomiraɗo, yaafombo, jarloɗamo. So korko haali ko haalanno, no pamirten waɗi défendre maccuɗo Allah o e yeeso Allah, ha nulal mum yetti ko haalananno jomiraɗo ko yetti, joñoɗa alqur'an ara daro. wiya an joomam maccuɗo ma oɗo mi haɗi ɗum ɗoyɗi jamma
mi haɗi ɗum welamma ɗoyɗi jamma sababu ne njuulu e janngude min alquran. Omo naafda alquran woni omo dursito, omo hippita deftere, omo daro omo janga. Sababu nde ngan ɗon baɗal manngal an jomiraɗo mboɗo tefonombo e yeeso ma nde jaafotoɗambo, jarloɗambo, ɗurnoɗa kala perguitte makko. E ngan saaha fa yashfi'an jomiraɓo jaɓanaɓe, nananaɓe, tefto tefore maɓɓe nde on ɗon maccuɗo yaha omo woni jarlaɗo, omo woni jaafaɗo, omo woni malaɗo. Ka ɗum ɗo ko haala annabi, yo jaam e kisal won e makko. Bandiraɓe, haade men e gasnude toɓɓere nde noon, koorka ganden ina waɗi pecce. So wiyama koorka, oɗon gandi korkoji ne keewi. Accuni korkoji parlaɗi woni baɗɗinaɗi e dow maccuɗo o ala e sago, nani toon. Korkoji jiɗaɗi cunninaɗi nani toon. Saɗa yiɗi mbaɗa, sa yiɗa gacca, ala ko ustanma. Korkoji gañaɗi nani toon, ɓuri ko mbasa wadde. Kono korkoji karmuɗi nani toon, ɗi potani hoorede cayi. Garten hen, so tawi ko korkoji parlaɗi baɗɗinaɗi ala e sago waɗe, ɗum ko sawmu ramadan almuazzam, horde lewru korko teddundu teddinanundu, ɗum ɗon ko ala e sago koko waɗɗi. Caggal ɗum kadi korko ko ganduɗa ina waɗɗi e dow neɗɗo o woni on ɗon takkanɗo jomiraɗo ma o hooran ɗum. Mbiya jomiraɗo tedduɗotoɗo, min de kaari mi takkanima, mi fodanima kala nde ñalawma maniji tawtimi ɗo komi koranowoma. Walla mbiya jomiraɗo, mi takkanima, mi fodanima kala nde garsaguinɗami kaza komi koranowoma. Eko way noon, eko way noon, ka podanɗa Allah, takkanɗa Allah, pawɗa ɗum e dow hoorema. So ɗum ɗon laatima aɗa wuuri, aɗa selli, ala e sago kan ɗon korko koko waɗɗi, koko farla, ala e sago mbaɗa ɗum. So tawi noon ko korkaji jiɗaɗi walla cunninaɗi belaɗa fo mbiya, lawɗinaɗi tawa ko laawol annabi, walla mbiya al mustahabu woni jiɗaɗi. ɗum ɗon ko ma siwa shahru ramadan al mubarak min sa'iri ayami assana. Sa yaltini lewru korka balɗe 30 ɗe walla lewru ndu no woruno, ko heddi e lebbi ɗi fof neɗɗon wawi hen hoorde, ko ittitina hen ko ma en gartu hen. So wona ñande julde korka hooretake, ñande julde taske hooretake, ñalawmaji 3 dewoje julde nde, ɗin ɗi shari wiyata ayyamu tashriq, ñalawmaji jalbuɗi ɗi ko hooretake. Enen kewiide sammiñum julde walla demmiñum julde e ñalawma julde o, ɗin ɗon 3 ñalɗi ɗi kooretake. Ko heddi ko fof ina hoore. Bandiraɓe, so ɗum yawti kadi karminaɗi kaɗaɗi hoorde ɗi koko wiyete idul fitre, idul adha e ayyamu tashriq. ñande korka, ñande taske e ñalawmaji 3 deftuɗi hen ɗi ina harmi hoorde, woni haramu sawm. Hoorde hen wona tan koko aña, kono koko harmi waɗetake. So tawi noon ko ñalawmaji ɗi ganduɗa ina aña hoorde hen sababude jiiɓuru wondu hen e was labtude to banggal ñawoje sharia, ɗin ɗon kadi na ngoodi. musidɓe julɓe, ɗin ɗon ñalawmaji kanji goni yawmu shak
ñalawma sikkitare lewru dawi dawani mbiya tan aɗa hoore hen naafila walla ni aɗa hoore hen farilla te haydara hen laaɓani ɗum hooretake koko aña e ñalawma capantati yaawa hande lewru yaawa dañi balɗe capantati mbiya aɗa hoora hen taka korko naafila ina aña koora hen kadi lewru yi'aka ina waɗi sikkitare ina waɗi niɓɓere ina aña ko noon kadi ñalawma aljuma ñalawma aljuma hoorde ɗum bonani añaka aña hen noon ko neɗɗo o suɓo aljuma ɓolo wiye min ko aljuma tan koranmi sababude ko ñalawma moƴƴo ko ñalawma mawɗo gonga ko ñalawma moƴƴo ko ñalawma mawɗo kono aña hen ko cupta ɗum tan aɗa hoora ɗum ɗum ɗon sharia jaɓani ɗum ngam rentinde fuɗɗude e nder diine ko ala ɗaɗol ko ala kadi tiɗdam ɗum noon ñalawma sikki o e ñalawma capantati yaawa e telɗinde aljuma ɓolo mbiya aɗa hoora ɗum ɗum ɗon ko e ñalawmaji gañaɗi hoorde bandiraɓe tedduɓe rewintoɓe so jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe ñaawi toɓɓe men gartoje ma en jokku ngal ɗo daawal ha kala ko ngakki hen ngakkiten ɗum e toɓɓe paaɗe ɗe ɗum noon on calminama on juurama on toranama jomiraɗo teddutoɗo ndo ndewintoɗon yewtere nde tawa ina wonde famamuya tawa kadi ina wonde golle jaɓaɗe wassalamu aleykum wa rahmatullah